fulewete nda Carrefour yewti pulago. Carrefour yewti pulago mo kodda kumbu jidi mayram fata ko malada samba dado adam tabar saballa fidi samba ali samba de la part cela gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar Thank you.
Cheddo wala adresse ko e gorko pullo keewdo nyalaade gorko pullo mo nyalaade mudum humpani joodi fu siga ali jeri jam cembi yero adam guro drama jaji sangi sati gi bolama le worbe fubbe be kabbe gelodi siga baba abdou sidi jippini gelodi worbe fubbe kabbe jimaadi abdou siga baba abdou sidi jippima jimaadi non gorto pullo dasowo batiraaji diwnowo avionaaji e naate en duure e yalta e kadooji ne haalde kala e belɗum ko haali fof ɗum jeee bawɗe hi wiyete tambo e Thank you.
tayinon wiyama ko walaare mawnde so ko tayi heedi banye kemadere anande man heedi banye so tayi pesama walaarne waawi e dum ko jawo woto waawa singlude e jungo kono ina tedda
Mohamed Aïssat Dado Bassir sur le site de malade pour Gababé. Gorko Tuballo Bato Galle Ender Norso. Vete Ude Allah Soudagor. Wow, de Weber, nous connaissons beaucoup de types de Rawa, on est escalé, Bandra Benga Baido Moko. Thank you.
ɓoggol hoddu fongol nanɗa neɗɗo tan wiyete noon ñaam golliji makko ndumoto laato huɗoɓe international ɓe ndenne mbaɗa toisire ketta ɓoggol kaala ñaam golluji makko anndi ko golle ngarto haala kono ko haala wattinto haalede kinne kam noon mane kam ko jom golle e balle tan gollol noon ko mamudu biiji wiyete gollambo idi jooɗinoɗo Abidjan bisimilla nokku biteɗo kuma si ai nan hen jawdidi mbara sehila to nodda jooɗi oyi nguran ba ndumnan ɓoñu sa ceeke leydi Sénégal haa ɗo e nokku biyeteɗo Côte d'Ivoire Abidjan beddude jawdi tan mbeɗeya capanɗe nayyi ewo ujunere bisimilla o yimi biye ma noon ɗo paaɗa kala mi hokkima biye international mi waɗi anande anande artante pour 700,000 francs sokotewi neɗɗo wuuri annda ko on sowurnima hay gooro waya anndi woyoɓe paggete ko gila e nguurna hammadi jibinama e galle kay galle waali noon hammadi ɗannima arti galle waali noon hammadi rutima mayi hammadi woyama mataw ko ngoko woyi hammadi nera wona nafoore mum nde ko noon ko nafoore yettu guurɗo ɗum mbeɗa woyi mayi ƴew hay leydi wawi ñamde neɗɗo so mayi ko tewngu hele ƴe ɓuuto mbo kono wawa ñamde kay anande ñalande on noon ndeko noon gore aduna ko golle e balle taw noon gorko labbo ƴettani no fotante ɓe morɗi ha tiɗi waɗe nder pose mum andi soko tawi neɗɗo ƴettino fotante morɗi ha tiɗi waɗe pose muɗum fodde fonno wadde ko wirtomo ɓen
lagu mo kodda kumbu jidi mayram fa takko malaba samba dado adam tabar saballa fiti samba ali samba de la parcela gorko mangay ile chali ndolo banan gesa ar Peter and Nostop.
bibili kislay mi de multen cheddo wada adresse ko e gorko pullo keodo nyalaade gorko pullo mo nyalaade mudum himpani jogo dum ciga ay jeni gam cembi yero adam buuro drama jaji sangi saati bi bada ma ko de worbe fulbe be kaddu gelodi ciga baba abdou sidi jippini gelodi worbe fulbe kaddu jimaani abdou ciga baba abdou sidi jippima jimaani mom non gorko pullo daasowo vatiraaji diwnowo adiyonaaji ene naata en duure e yalta e kadooji ne haalde kala e beldum ko haali fof ko biye e kumbul bawde hiri e tambo e Thank you.
balde jeego kaseto o kumi sa wadede ko e er dozer idimi jam de bando walegia legia walen bien nyawlo wiete so tawi nangi wuli duuga o heewi gullowel hanfi go wuli les wuli kam ngabota don ko jomel nyalaade en tan nodde Latino and then not the So what are you known? We are Mako Wala and Mounde. So what are you Haiti Bangy, Kamadre and Andaman Haiti Bangy? So to you, Pesam Wala and Wali. Java water or Wawa sing with a jungle corner in a tether. Kamu andi kuri ko hewde ko bani bamba non lagima tete ke baba andi ci ni so ala ka ko yaltar tan won ko yaltar tan won ko so da bo abu bawo
non Allah tokki mo nyalande kadinte hokki mo hakkilo ko woni mo nyalande fiitaaji beti wi'ani min kono ina laabi fetel o wonde fillinde fungol nanda ndiyen nyam gulluji makko ndumo to laato fudabe international be ndene bada ko wajire ketta bugul kala nyam gulluji makko andi ko golle ngarto hala kono ko hala wattinto hala kinne kam non mane kam ko dum golle e balle tan
jodi nodo adiya wi nguran ba bismillah nokku bije do kuma ci adiya ke le Senegal ha do en nokku bete do kuddu ba abidja djib mama min mamoud biye koy wallahi restar ni ala ko haa koy bismillah be momi ta e do dalil sa umu do joni hoto faadan bi mi ala ko mi beddi do jawdi tan be daya jaban de nay ewo ujinare bismillah o yimi biye manon do faada kala mi hokkima biye international wadi ande anande artande pour 700000 francs kembe de chebe na gune de safa ina bebe hana kono wallahi ya banin bal wanden balmi kirye ngurdo ugo la fad mamudu bi wol mo tawon mudum gorko bambaade bi hebe samba tire bi ko tawa on jam non ar jogo nyaala tan soko tay ni do wuri anda ko on suurni ma goro way andi wo yobe pankete ko gila en gurna hamma jibnama e galla tan galla wali non hamma di danni ma arti galla wali non hamma durti ma mayi hamma di waya ma taw ko ngogo wuri hamma di ne ray wana na fori ni de ko non ko na fori yitu gurdo dum be wuri mayi yow hay leedi waawi ñambe neddo so maayi ko tiwngu heeje buuso mbu kono waawa ñambe kay anana ñalaande won non de ko ko re aduna ko golle e balle taw non gorko labbo je tani no fotante no moddi haa ciidi wadde nder poosu mu andi so ko tawi neddo jekki no fotante moddi haa ciidi wadde poosu mu fodde fonno wadde ko wirta mo ben Thank you.
kokkono